Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon no dañi toon ɗum subaka foof min dañi tan ko weltare kadi huccidde e moɗon oɗo subaka alhamisa hande goto fo salminama e inde kono kadi on manama e jettode seeɗenɓe men jejjitaka hay lawol gotol nana calmini nana juure nana ñaague duwaw ɗum noon no subaka foof banam gorko Amadou Moussa bisimilla ma. Mbani ba Aissata Ndiaye jam Allah walima salminama no fewi machallah a weltanama no hannirta ni wutto yoɗi Allah jarama jarama mo ñootimo ñooti ɗum ko tayoram goto o kam mi ñootani ɗum ah bon min cikannomi ko ñootowo jogota ko ñootowo cikannomi de kono ndeke ma no cafro jogoto cafro woni ko non ñooto jogoto min wima ko non tigi bismillah non en faamo non tigi Amadou tayoram moƴƴo machallah wadde vraiment o yonni en jettimo no hanirta ni musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama no fewi on jettama kadi on jarama no hanirta ni onon kala on calmitama hanki ɓe calmini kadi ɓe jaɓɓima machallah wonnon kadi en mbaynodiri e mabɓe no fewi sikkela en garte e jaam noɓe namdori eɗen celli machallah en jettiɓe kamɓe kala Aissata Ndiaye noon tigi Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude e rewɓe no jayndeji meɗen ne wayno ko toɓɓere wotere sa welama mbiya sababu o ko conseil des ministres manam batu jagorde hanki toon to galle lamorgo ngo maw leydi ndi ƴetti hen pellital mantinigal ɗum ɗon noon en jogo ɗum ɗon ko wiyete ko bettere woni surprise bandiraɓe ganda holko kewi hen noon tigi wadde en mbatta sona udditede le soleil tigi jayde gendire nde ene wayno ko hen arti nde arti noon koko yewti ko e jonde disnodiral jagorde hanki toon to galle lamorgo ngo ɗum ɗon noon mawɗo leydi ndi Macky Sall ene wayno tan yowi walla mbiyen dartini kala ko fate banggue coggu ko yewti auto ji ɗi ganduɗa ɗi ina kay tawi ko auto ji kutorteɗi to banggue gollorde laamu ngu woni guila e gollorde gendi ko wiyete société ji national ko noonne kadi e auto ji jagorde hani e jogo e golle sabima noon kanko mawɗo leydi ndi oɗo sasa renaki tan hullitan wonde faya kay koye recensement manam tan yurnitade hol kay auto ji ganduɗa ɗi coggu munen ina ɗeeɓi ñawde seeɗa walla koko ɗeeɓi ha joni furɗude sabima noon jayde wi oɗo saaha mawɗo leydi ndi ƴetten pellital mantinigal ko noonne kadi o arti ko yewti ko e rafi biteɗo hono coronavirus woni rafi mo ganduɗa o ene feeñi o saaha toon to Chine ina addi kulhuli e wiide makko noon kala keeri leydi Sénégal oɗo saaha nana ndena hano hanirta ni jayde libération nden ɗon jayde ko hen arti nde wi tan ko mbambula manam tan ko ɓurno ko ñawde walla mbiyen ko ɓuuri ko joni joni o teskede ine furɗi no fewi e to banggue coggu e ko yewti koye auto ji to banggue gollorɗe laamu ngu saabi noon jayde wi tan ko gollorgal bitegal ARTP kañum tan ina wayno sakti sirlo caggal nde ɓe coodi ko yewti ko auto ɗiɗi ganduɗa ɗi jara muɗum ina qime e temedere capanɗe nayyi jeeɗiɗi millions e haalisi meɗen CFA saabi noon ha addi mette mawɗo leydi ndi hanki e batu jagorde mbo ardino ɗum jeeyi sababu noon o yowi kala ko fate banggue coggu ko yewti koye auto ji gollorɗe laamu leydi Sénégal. L'Observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias nde wi tan ko mawɗo leydi ndi dartini kala ko fate banggue coggu ko noonne kadi Macky Sall ne wayno dartini kala ko fate banggue koɓe noddiri kay scandale to banggue 5 milliards e haalisi meɗen CFA ɗum ɗon noon jayde wi tan ne wayno ha joni ko tour à tour walla mbiyen ko passe passe to banggue konguɗi woni tan jabtodiral konguɗi ko yewti ko eɗen ɗon jagorde e nder batu toon to galle lamorgo ngo ko noonne kadi eɓe ñembi ko fate banggue Rwanda naɓe ko noonne kadi caggal muɗum gasiri ko ha joni pellital mantinigal ngal mawɗo leydi ndi Macky Sall ƴetti kono ɗum ko ina tawe hen dawrugol caggal nde o yeewa to banggue ha joni politique Marito Niane oɗo saaha tan so renaki kañum tigui ɓuuri hesɗuɗi to banggue jopande woni mouvementé walla mbiyen mouvance manam tan goomu ganduɗa ngu ko goomu laamu ngu woni pouvoir egal L'Observateur L'As jayde nden ɗon ina wayno arti ha joni koko yewti ko e pellital ngal mawɗo leydi ndi arti hanki toon to galle lamorgo ngo ɗum ɗon noon ko haddi walla dartinde kala ko fate banggue coggu gollorɗe laamu ngu kala to banggue auto ji ɗum ɗon noon ko gam ha joni moƴƴinde gartam leydi ndi to banggue boñ walla mbiyen koppareje saabi noon jayde tan hutoringol ɗo e konngol so wiide wonde Macky Sall woni tan mawɗo leydi ndi yabɓi tigui frein ɗum ɗon noon ko gam wiide tan dartini kala ko fate banggue kono coggu ko yewti ɗin auto ji ɗi ganduɗa ɗi ko auto ji gollorɗe laamu
Dakar Times. nden jayde wayli sawru mbaggu e subaka he ndewi tan noon ne wayno ko ha joni caggal nde maître Abdoulaye Wade ne wayno bismi ambassadeur woni tan jodaniɗo leydi dowlaji dentuɗi ɗo e leydi men Sénégal o bismi ɗum noon ko toon to galle makko saabi noon jayde inniri ko nderi géopolitique kono kadi e audience mo ganduɗa o kay ko secret woni tan cuuɗiɗo saabi noon jayde ne yanño hen ndewi wonde tan ko son excellence biteɗo Tili Nabbo Musingui mo ganduɗa kam woni ambassadeur dowlaji dentuɗi ɗo e Sénégal ɗum ɗon noon ne wayno tan o bismama tawi noon bismima ko Abdoulaye Wade gonnoɗo hoore leydi kono nde kadi gardiɗo parti mo ganduɗa o kam hande woni parti gariɗo to banggue opposition leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan hol tan ko foti suuɗade e to banggue gueɗe dawrugol ko wiyete géopolitique kono ne kadi audience mo ganduɗa o kay koko soomi ko ganduɗa ko woni sirluji kewɗi ne tawe e helloji jeeɗiɗi e jayde witende Dakar Times. Jayde Vox Populi. nden ɗon jayde arti ko e goɗɗum tana baɗɗo toon to Rebeuss ko dumbirdu wite noon ɗon noon ko biteɗo Hakim kam tigui warti caggal nde waɗi hoore makko yarga e nder taroɗɗe gonɗe toon ɗum ɗon noon jayde ne arta tan hol gonnoɗo on ɗon so wiiɗi wonde ko neɗɗo tigui ɓurnoɗo siforede ko moƴƴo deƴƴo ko noonne kadi joom hakkille ɗum ɗon noon kanko tigui warti ko noon tan ko caggal nde o waasi jayde ne sifo wonde bam makko kono kadi e mam makko ko tolni tan e lebbi jeegom kono tan ɓe kalani holko jeeyi sababu tigui bartogol on ɗon neɗɗo kono ɗum ko e tawe hen joni joni o ne wayno fitinaji ne teska toon to rond point 6 ko ɗo e Dakar ɗum noon ko gam wiide yooɓe gummo ɗon gam lawol bitengol hono BRT woni bus on ɗon ɓurɗo yawde jogorɗo kay rewde ɗon ɗum ɗon noon o sahol tam ɗon wonde ko fitinaji kay teska e nden ɗon jeere toon to rond point Liberté 6 Tribune. jayde nden ɗon ene wayno arti koko Sénégal naɓe paadi oɗo subaka hande woni tan mango stade du Sénégal ɗum ɗon noon komo jaaru muɗum tolni e 1.5 milliard e haalisi meɗen CFA saabi noon jayde wi tan ko jaam ñaajo oɗo saaha tan ko nokku tiɗɗo no feewi ɗon noon ɓe jirodiri tigui stade mo ganduɗa o ko Côte d'Ivoire mo jaaru muɗum tolni e 5 milliard ko noonne kadi stade Moradès toon to Tunisie mo ganduɗa kay jaari ko 4 milliard ko ngoni muɗum jaaji ne tawe e nder hello jeegom jandi witende La Tribune. jayde coftal ɓalli uddata damal stade tigi wadde stade on ɗon mo ganduɗa ko stade du Sénégal en ndewat kadi e jayde indirde fone muɗum stade ko ɗon guddirte rewɓe men jayde oɗo subaka hande jayde arti koye Europa League ɗum ɗon noon ko Arsenal, Inter Milan e Manchester United jayde wi tan ene wayno ko kolobaji ha joni tekkuɗi kono kadi tedduɗi wonande ɓiɓe Sénégal naɓe ɓe jogori fottude hande Pape Abou Cissé kañum kay ma eto joni o ne wayno falade Pierre-Emerick Aubameyang e Stéphane Badji kañum ma huccodir e le géant biteɗo hono Lukaku ko noonne kadi Krépin Diatta kañum kam jograni tigui fottude e noddirteɓe le Red Devils woni tan ɗin jinneji boɗeji ɗi Manchester United kono ɗum ko oɗo saaha ɓe garti e Ligue des Champions ko Mourinho kañum e Tottenham oɗo saaha tan eɓe jogui kulhuli kono tan kipo bite Atlanta Bergame toon to Italie kañum kam waɗi tabal mawgal gam yewtude dawal bitegal quart de finale kono ɗum ko noon ɓe garti kadi e konnguli Neymar ko yetti ko e gagnande makko o saaha tan o joppi ko staff mo Paris Saint-Germain kono ɗum ko kadi ha joni biteɗo Haaland haala muɗum feeñi mo ganduɗa ko ɓiɗo Norvège naji holtama wonde tan oɗo saaha ko cunami woni tan hendu ɓurdu yawde toon to nokku biteɗo Europe ɗum ɗon ko ɗum woni ko uddiro ɓino men jayndeji Aissata Ndiaye. noon tigui Amadou jayde stade uddata damal ngal mataw en gummata ko ɗon e banggal stade o saabu hande e banggal fait divers meɗen walla mbiyen gueɗe renndo ma en jewtit ko faye stade mo Diamniadio oɗo ni wiye stade du Sénégal stade noon Amadou aɗa andi leydi meɗen koko ganduɗa ina sohli ɗum saabu ina hooli stade stade uji min jogui ɗi wona stade uji ganduɗa ma tag min mbaɗa organisé won hen match uji ko way noon namdal ngal noon hande woni stade o ma waɗe ko tolni 1 milliard e 56 milliard ɗum ɗon noon hande Tribune kañum wi hen ko ɗo ɗon stade série no feewi ɗo saabi ɗum ko to ganduɗa woni to Côte d'Ivoire stade baɗo noon mahama e milliard uji 55 to Tunisie stade baɗo noon mahama e milliard uji 49 Amadou holko suuɗi ɗon tigi ene jeri laɓɓinde Aissata Ndiaye a jarama kadi gadduɗa ngal ɗon namdal nde tawno ene foti famede eɗen gandi ko ɓoyani ko en
en goytima ɗo en nani goytali wonde Sénégal ne fo dañde stade mo ganduɗa ko jadɗo e jamanu sababu eɗen gandi stade goto mo joguiɗen ɗo e Dakar woni Léopold Sédar Senghor mo ganduɗa ene kay noto e norme international koko yewti e match ji ɗi ganduɗa kippo ne foti joude ɗo e Dakar wadda communion e public mum kono en jii ko Thiès nawet ɗen donken hayni yo gazon moƴƴu gueɗe baɗi noon woyta noon wonde leydi ndi ne foti dañde stade mo ganduɗa ne yaade e jamanu saabi noon ɗum ɗo ne wayno ari ko hande maw leydi ndi ardoto ko yewti ko e puɗɗogol golle on ɗon stade a yeɗodiri kono kadi Diagne Le Turbine ene wayno yeɗodiri stade mo ganduɗa ene tollodiri woni stade mo Côte d'Ivoire on ɗon ko stade olympique mo ganduɗa kañum ne waɗi ko 50 place kono tan jarno e on ɗon saaha ko 50 milliards sa daari e oɗo stade mo Sénégal o ene wayno koko waɗi triplé ko mbiyata ko so woniri fodde laabi tati ha rewi fodde milliard uji jeegom stade goɗɗo mo yeɗodirte ɓuurimo to banggue place uji ko stade mo ganduɗa ko Rades ko toon to Tunisie on ɗon ko hono 50 ujunere place kanko noon ko 50 kono noon on ɗon ko 49 milliards CFA no wayno mara joni noon holto différence o woni ɗum jiɗen faminde bandiraɓe différence o woni ko serti ko woni koto banggue ha joni materi ndi e nokku o eɗen gandi joom ñaajo sifa muɗum eɗen gandi kadi hono sifa stade o nandani e to banggue mbadi kadi e duuɓi ɗi nden saaha o wonno ene wayno ko saaha wonano joni to banggue ñantugol ngol to banggue cinkal ngal e to banggue ha joni manam gueɗe kutorteɗe nder nderi ma en gar seeɗa gam faminde bandiraɓe saabu ne woodi ko wiyete loge présidentiel ene woodi kadi ha joni tribune mo ganduɗa o kay ko goɗɗo ne waɗi ujunnaje ɗiɗi place ne woodi kadi to ganduɗa ɗo ko place uji journaliste ji ne waɗi fodde ha joni fodde 200 place foof nani hen hono détail uji ne mawni ene gasta heƴata e revide manam e revide titre kono kam ko stade mo ganduɗa ko stade jarɗo e jamanu ene serti stade uji ganduɗa ɗi hande omo yerodiri woni Rades stade mo ganduɗa ko olympique mo Côte d'Ivoire stade mo ganduɗa ko stade mo Mali mahirnoɗo pour coupe du monde pour coupe d'Afrique 2002 mo ganduɗa jarno ko kaali seeɗa kono palsuji muɗum ene joni omo serti kadi stade mo ganduɗa o ko stade mahirnoɗo coupe du monde 1998 toon to France mo ganduɗa jara muɗum tolninomo e temedere capanɗe jeeɗiɗi e goho tawi ko milliard e kaali CFA ɗum ɗon noon on ko jeetati pawɗi to banggue ujunere place kono noon ene wayno ene ɗeɓi sertude ha joni saabu ndene joni woni duuɓi nogas pawɗi donc noon to banggue maadi ndi e to banggue cinkal ngal e to banggue nokku ɗo maha ɗo kadi ene jeeyi sababu ha ɗum wawi seride hono ni Aissata noon tigui Amadou surtout e banggue mo ganduɗa ko ɗon stade o jogori waɗede saabu jaam ñaajo ganduɗo ɗum foof anda ko kaaƴe ɓuuri toon hewde te mango wango noon ina namdi asde ha para saabu jaam ñaajo ma ase ha leydi ndi heɓede ɓe puɗɗo fuɗɗade ɗum saabi hande mangoli mahaɗi toon ndi fof wona mangoli bebɗi ha woro saabi ɗum ko ligguey o no yarata ni Amadou ɗum noon mataw ma en gartoy hen saabu tan waktu oɗo saaha ni tawi min e lawol ko tottude won tan aadi saaha goɗɗo so Allahu lamdo jaaɓi ko ɗo Roubindou Diaydeli meɗen haadata bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno en e banggal caméra o Allah jarama on jarama